weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to soringo e nder galle ceerno mahamoudou belli mbaya ko on waktu yoni ha to Sinthiane Sinthiou Garba e nder galle ceerno ahmadou dedoyde e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji mena hande o wonande Farba Ngom Ɗahiru Sarr mbawi accitede ɗum ko caggal dumunnaji juuɗi ɗaɓɓande avocat ji mabɓe mbele ɓe ɗaccite hayso tawi woni koye dow sarɗi to leydi Mauritanie. Gendarmerie nationale leydi ndi hollitiɓe nangui hanki o subaka kene tolno e 36 taw kadi ko kilo huuɗo bonko ko hinde droka ɗum koko suɗano e oto ne iwi toon to Zuwayrada fano ko toon to Nouakchott oɗo sano ɓe gudditi hen enquête aji jaaƴɗi no fewi to leydi Mali finoɓe to Bafulaɓe goni tan koye kulhuli mawɗi no fewi ɗum ko hanki subaka jangu wangu e nder usine mo Eston taw kadi jeeyi ɗum ko gorko jomgal biyeteɗo Ibrahima Diawara ken tolno e 100 sagata wonɓe moto ko ɓeena liiƴi hen subaka hanki o to leydi Guinée Conakry debbo dawriyanke biyeteɗo Nenne Ousou Diallo ko woni biftaɗo e galle mum ko otoji tati ɗi hinde pikkoɓe ɓen sagataɓe bugiɓe ko ɓeena garnimo taw ko to legala gabsiyani tawi e nder Conakry kabruji mena manomin ha to Niger Côte d'Ivoire Burkina Faso Benin ma en jaa toon to Ghana kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون Sadaqallahul azim batake jam gondaɗo Alhaji Oumar Sy to Libreville Gabon e dendagal fedde harlo ƴaƴa ko fedde guiƴiraɓe e gardugola Amadou Ɗaha Sy kamɓe kala ɓe ndenti aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal beelinaɓe naɓe gankinaɓe seyyennaɓe rinjawnaɓe wolumnere naɓe sillare e worgonaɓe kala kono kala ɓe ndenda sunare nde e dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe nduwono dendagal ɓesgu Alhaji Abou Oumar kono kala ɓe ndenda sunare nde aɓe nduwono kadi dendagal ɓesgu wonande Mamadou Oumou Diallo tawete to Abidjan kami miñumen kala kono kadi dendagal wonande ɓesgu Saydou Takko Eliman Takko e Abou Takko kala aɓe ngullo hen dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugol aduna musidɗo mabɓe hen banggue guiƴiɓe hen banggue kono kadi wonande kadi miñi hen banggue mawniɓe hen banggue kawiɓe hen banggue on woni biyetenoɗo Ibrahima Oumou Diallo yaltede no ko toon to Mboura ko anki o wira to Mboura Diayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe feke gardugol ceerno Habous Diallo nede duwawa dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafoma nanamol janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yetinɗo hen wullango ko musidɗo makko guiɗo makko sehili makko guiƴiko biyeteɗo Alhaji Oumar Sy tawiteɗo toon to Libreville Gabon gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e jayde mum weltare TV gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e ɓen safrotoɓe e mum kalɗo goni e windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo safro ko yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala gorelte ko haako moƴƴo faddoto ko yogay ñabbuji garoji e nder ɓalli kala ko wayno AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɓandu mum tension diabète ɓandu jaaɗoru mo nangata taare neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala muɗuma gorelte hewɓe safrotoɓe e mum kolliti alhamdulillah gila jokkodire gorelte o saaha yogay rafiji ustima e nder ɓalli men kala gorelte sa heeɓi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma yi toon kala ko safrata kala
gorelte ko haako moƴƴo iwraka koto koredinnoɗo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa jokkodirde mum gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto semme jokkodirta koye Amadou Samba Diong mbatta ko 77 092 84 72 so tawi noon gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba mbatta ko 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon koto leydi Mali gonɗa jokkodirta koye Bayel Djibril Diallo mbatta ko 00 223 72 06 64 25 so tawi noon gonɗa koto Mbour leydi Sénégal jokkodirta koye Saydou Ndaw mbatta ko 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fettata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe soɓade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on golduɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opéré jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune kono ne wiiɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe amde sappo e ɗiɗi siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom yonti kumpital min e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba garaten koye ziyara wonande kay jogorɗo yuɓɓinede toon to cuuni meɗen Soringo taw kadi ko ziyara wonande ceerno Mahamadou Belli Mbaye dendagal fedde yiɗɓe ceerno Mahamadou Belli Mbaye ene tentina dendagal bandiraɓe Soringo naaɓe e guure taariɗe Soringo kala so haaji jomiraɗo ñande nogas e ɗiɗi ndu lewru janvier ndu gonɗen ko ñande hen burdi o fuɗɗoto ñande capantati e goho lewru janvier nde ko ñande wonata hirde jamma madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam so ya weeti woni goho lewru février ko ñande hen wonata cérémonie officiel o marute en teddungal noon wonande sohna Hafsatou Djiggo kono ne kadi dendagal wonande duwoji e alqouranil karim kala ma waɗe hen yettinɗo en kayitol ngol ko ceerno Khalidou Abdoullahi Sy tawiteɗo to leydi France
ene tintino dendangal bandiraɓe soringo naɓe ko taari soringo kala Mauritanie Sénégal e dendangal bandiraɓe julɓe e dendangal almudagal to woni a kala muɗɗuma jeheten ko ha toon to Grande Mosquée de Dakar yuɓɓinama toon ñande asende wonande ko fate banggue ɓaare alqur'anil karim kamɓe sukaɓe ɓarɓe ɓe maɓe gonoy sukaɓe jeetato setanaɓe wawde alqur'anil karima ene hen kadi sukaɓe 11 taw kadi ko renɓe deftere Allah teddunde ɓenne kadi deftima ɗon kono so haaji jomiraɗo ɓen ɓaari mumen ko hitande fande nde taw kadi kamɓe kala ɓe jalti koye duɗal Darul Harmayni Sarifayni ngal ceerno Ahmadou Dia toon to Almadi kamɓe ɓen sukaɓe noon wonande reftiɓe ɓe defti koye yeeso imam ɓe jefti koye yeeso wonande docteur ceerno Mahmoudou Bousso e tawtorede kadi yo gay khalifaɓe diine setanaɓe alqur'anil karim ko wayno wonande ceerno Mouhamadoul Kamil Baro mo wonande ceerno Ndiaye Baro taw ko toon to Nouadhibou kono kadi tawtorede ceerno Abdoul Qadiri Kane mo ceerno Mamadou wonande ceerno Abdoul Qadiri Kane mo wonande kay haydi e tawtorede ceerno Habous Diallo to Kidira taw ko imam Khatibe tawtorede wonande ceerno Basirou Sall kono kadi e ceerno Mamadou Mbaye to Yarakh e dendagal khalifaɓe woɗɓe kala kamɓe noon kala ɓe ketti koye yeeso wonande docteur Mahmoudou Bousso ma en ketto seeɗa e jangguina sukaɓe rewɓe kamen sukaɓe worɓe ɓe بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته o ko goto e sukaɓe rewɓe on kadi koye ɓarɓe alqouranil karim woni ko jiyama en ketto goto e sukaɓe worɓe ɓe يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ɗum ɗo hen woni jibbande setande min gaddanmon hen kono so haaji jomiraɗo ma en kettoye ɗum e dumunaji garoji so haaji jomiraɗo o cour suprême de Dakar hande subaka o yaltini saria ɗaɓɓande avocat ji Farba Ngom kame Dahiru Sarr mo ganduɗa Farba Ngom koko nanggano guila tan nogase jeeɗiɗi février 2025 caggal nde Dumba rafi kewde noon tawi ɗum hen ha wattindi toon to hôpital avocat ji mum noon mbaɗi ɗaɓɓande hewde no fewi nde ɗaccite e dow sarde yaaha safroyo caggal kay wonande ko tuuma ko kala ala hen ko laaɓi hen haydara guel nden noon joguiɗo ɗin dossier jo koko salino ha tiiɗi subaka hande o noon cour suprême taaƴi saria o wonande kay yooɓe ɗacce kamɓe ɗiɗo kala ɓe paata galleji mabɓe kono ɓe goni koye jimadi saria ñawowo e kala saaha maɓe jaa toon haaɓe gandine aɓena e leydi ndi walla ni aɓena ɗoɓe kadana yoɓe keddo ɗo hen keddoɗen joni koye on fannu goɗɗo kay nanggaɗo e subaka hande o ko Abdoul Karim Gueye ɓurandire horom haka on kadi mo ganduɗa ko janoɗo hande to police toon to loko mo Medina taw kadi ganduɗa hollirno ko wonande ɓen sifa handicapé nanggaɓe nde ɗaccite kañumne kadi wawi nanguede e dow oɗon sifa fedde rendinde dental landaji FDR ɓe mbaɗi conférence mabɓe de presse ɓe garti e yaññade Oumar Sarr Modou Dia Fada Modou Diagne Fada e woɗɓe kala ɓe kolliti noon nguɗo hen laamude so tawi kay woni wonno ko laana wiyete ko laana faggundu yuwi oɗo saaha ne ƴeewe wawɓe faabade ɗum gam teskede faggundu leydi ndi koko yatiri caggal no fewi e kala salndu no miijiɗa e nder leydi ndi ala kala ko ƴelliti hen ɓe kolliti noon hattan kay alana nguɗo hen laamu haydara ken tolnande duuɓi ɗiɗi ala kala ko gasani ɓesguji leydi ndi haydara ɓe gatiri hollidde noon wonande kay leydi ndi no joguiɗani ala hen kala ko fewi tene kadi koye kiiɓala
bongal tan leydi ndi woni ummintinde haala ko fate bange debati gorkati en woni oɗo saha fandare Jamra e gardegol Mame Makhtar Gueye eɗen gandi laamu gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall kan haala umminanomo ɗo hen ha ganduɗa waɗi haalaji mawɗi hakkude kay wonande Jamra e pelle goɗɗe wiiɓe kay wonande laamu Macky Sall koma goota toon to saɗeji leydi Sénégal kuulal ngal ene harmina ha laaɓa ko fate debati gorkati e nder leydi ndi Sénégal caggal mum noon nde sungoji sarɗiyankoji jeehi ngu laamu noon fotino so tawi kay heeɓi suudu ndu ma derguiɗ ɗum ha laaɓa kay woota kuulal ngal ganduɗa ma waw harminde no feewi taw ko debati gorkati e nder leydi ndi guel nden noon ala ko gasi haydara Jamra noon holliti nogas e nduleru janvier koɓe umminoɓe kamɓene wolde mawde no feewi ngam wonande ɓe sarɗiyankoɓe nde wawata wodde kay kala nanguiraɗo ko fate debati gorkadi taw ko satti koko fawete e dow muɗuma ande sama jikku yi ɓenne kadi kolliti nde jilloyi toon to Kaolack ɓe kolliti ɗo e lebbi tatan ɓe dokki laamu nguɗo henna so tawi gowatani ngal kuulal toon to susaɗeji ndu leydi ndi kamɓene koɓe ummotoɓe ɓe mbaɗa e darde maɓɓe garten koye sarɗiyanke biyetteɗo Anta Babacar Ngom bannoɗo jillu muɗuma toon to diwan mo Dagana ko toon wo eri wo holliti ndu suudu sarɗiyeji foti ko fusede ko toon wo eri hooreji leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye nde firtata ndu suudu sarɗiyeji ndu ganduɗa haydan ndu nafani leydi ndi so wona tan wodde ɗon luwaji mabɓe ɗiɓe gaddata e kala saaha kono kadi holliti toon to darto wonande kay ɓen rewɓe kay hannoɓe koye mumen jaggede e jimadi ɓen yinnoɓe nangudeɓe ngam wattaɓe jiyaɓe caggal noon kamɓe kalde ɓe guddi koyeɓe suuɗi ɓe duppi koye mabɓe holliti ɓen rewɓe ɗe ne poti ruttede teddungal wonande kay 8 mars mbanne toon musée mawɗo no feewi taw kadi ene wawa nattude e histoire ganni mo leydi ndi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoorejo leydi ndi kamine wonde sete timmuɗo mo Mada Biyo mo hoorejo leydi taw kadi ko Sierra Leone mbawi yilloyade toon to Guinée Bissau ɗum ko caggal nde CEDEAO yamiri yoɓe jaaton ɓe kirjina wonande régime militaire jooɗiɓe leydi ndi oɗo saaha nde juɓɓinta sungoji tottita lefol laamu taw kadi ganduɗa ko civil ena ɗum noon waɗi toon hirjinoji kewɗi no feewi taw kadi koye dow ɗin sifa ɗum ko caggal société civil o kadi nde eeri toon wonande kay ɓen nanggaɓe ne ndumba ha tenti lundo ngo nde ɗaccitte ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe erima ɗum e oɗon fannu kanko on hooreji leydi Sénégal woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ƴetti laana mum ndi waw subaka hande o yaɓani toon to Moyen Orient to wiyete Koweït ma jillu ngu noon duumo hande ha sappo e nduleru ma yaha toon to Abu Dhabi toon to Émirats Arabes Unis Louga hanki o yuɓɓinama wonande ziyara ceerno Mouhamadoul Bassirou Mountaga ha Cheikh Oumar wo erima toon e wasiyade julɓe ɓe kono kadi addude kawrangal ha tenti jaam e ɓerde julɓe kala teskama toon noon laamu ngu ha tenti ko wayno jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu ne arde délégation timmuɗo ne notani Bassirou Diomaye Diakhar Faye on ne ñaagui du'aw khalifa o nde jaam ɓeydoto e nder leydi ndi Sénégal to Malika noon yiita toon ko tigguyel tokosel jibinagel tan ne wedda waɗɗani commissariat de Malika sanga 9h30 yiitingel noon ko debbo goto nottotoɗo Emma Sall ko on yiitingel hay wudduma guel suwanini taƴede ko nden noon o noddi commissariat o nde ɓen gaari noon mbawi tigui ƴettude guel nawi guel to poste de santé to anona guel selli angel waɗi tan ŋaccande seeɗa no guel weddirani oɗo saha noon angel heɓa safara maggel tijiri gui jeeheten ko toon to diwan mo Bakel Madina Fulɓe toon commune nokku biyeteɗo Jombalo kono kadi ene wondi kadi Keñeɓe Ali e Medina Fulɓe yillima toon wonande honorable ceerno Alassane Sall ɓe noon kolliti caɗele ɗeɓe guuri toon ɓe ngala boli ɓe ngala ndiyam labɗam ɓe ngala internet ɓe ngala réseau ɓe ngala cuuɗi safara ɓe ngala kadi cuuɗi jangguil ɓe mbayi tan kono weddaɓe ni ɓe mbayi kono koɓe jeyaka e nder leydi ndi Sénégal ɓe erima noon on député o nde wata kay walliddeɓe beele ngu laamu wawa teskade ɓe jeeheten ko toon to Rosso Béthio to diwan Dagana toon kadi remoɓe hewɓe maaro mbaɗi toon
conférence mumen taw kadi koye joguiɗo konngol mabɓe woni Baba Diallo ɓe erima noon nguɗo hen laamude o saa ɓe guuri ko caɗele mawɗe no feewi ɗen caɗele ɗe ɓe guuri ɗe noon maaro mabɓe kay nana jooɗi ɓe mbawani hay yeyde teni kadi ɓe donki yeyde maaro mabɓe ɓe erima noon laamu ngu nde wallata ɓe hen banggue maaro banggue guerte ɗe banggueji kala bone koko waɗi hen tan alay ngala ko yeehi haydara ha tenti noon wonande podoje hoore jaggodo liskalde fodanno nonne kadi isin neɓam ha tenti kadi ko fati banggue wonande ɓen yewɓe maaro e yewɓe guerte kala ala hen kala ko gasi haydara ɓe erima ɗum so tawi woni ɓe ballaka to banggue hemru mabɓe koko jogori yattirde caggal wallidde gaynaka jagorɗo nonne kadi jagorɗo gaynaka ma Bouba Diagne jaɓɓima hanke o kene tolno ujunere e capanɗe joyi nagge taw giwɗi ton to Brésil ton to Thiès ngam wallidde lappi gaynaka wallidde tew e kosam ganne kadi ɓe nehoɓe jawdi ha mbawa tigui dañde hen fandare moƴƴere ko keeɗa hen ma won milliard capanɗe 4 milliard e temedde 4 capanɗe 5 million ko play franc CFA woni ko wanja taw kadi koye dow oɗona sifa jeheten ko ton to Guinée Bissau wonande syndicat ji ɓen heedanɓe jaydiyankoɓe hewɓe kolliti gila tan 26 lewru novembre 2025 ha yettiɗo hen wonande kay haqqe jaydiyanke koko yaɓɓa e nder leydi ndi oɗo régime militaire koko haɗi wadde conférence uji mabɓe e gueɗe ko farde ɗiɗon fannuji kala ɓe erima régime o nde wata kay udditande demal wasde hadde fodde ɓen jaydiyankoɓe ha mbawa tigui kañumenne wadde fodde golle mumen jeheten ko ton to Madina Gounasa taw yen toon musidɗo men Amadou Samba Lo ne artana men yo gayleɗe taweteɗe nder wuuro teddugo Madina Gounasa mbawi ɓeydinede ndiyam nde tawno ndiyam woni gurdam taw koye ballal Abdoulaye Wale Diallo wonande kay Amadou Samba Lo to wuuro teddugo Madina Gounas. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e wuuro teddugo Madina Gounas ɗin mini forage uji ɗi kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye woni e wadde en nder wuuro teddugo Madina Gounas e oɗo saaha machallah kala leegal heeɓi mini forage muɗum ɗiɗi tati nayyi ha joyi machallah no leeɗe mbaadi alhamdulillah meɗen jokkodiri eɓen ganduɗa ko hutotoɓe ɗi mini forage uji ɓe kolli hen weltare mawde ha tengti noon e ɗen leyɗe goɗɗuɗe gonɗe saraji wuuro ngo ha kadi ɓen ferɓe hesɓe arɓe machallah ɓe kolliri ɗum ko weltare ko ɓeydare kamɓe kam duwaw kam ɓe duwima tan ha heewi tebtebde wonno ko caɗele mawɗe ɓe gonno mi joguino ko boyli ɗi hen luggiɗi ɗi ko ƴooke ha ɓooya darto taw ndiyam hoori fade kadi ha ɓooya ha ɓulta alhamdulillah ɗo oɗo saaha e ballal kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye e yamrode ceerno walliɓe min forji timmude taw kadi ko solaire kadi woni hen a ƴogat ndiyam ha kebbina taw ha ceerno goto ngala hen a yaltata damal galle ma tan gara ƴooga ha tampa taw hay jibde gooti ala hen ɗum ko weltare mawde yo koddiri noon kamɓe ɓen ardiɓe ɗin mon forage uji ɓe koddiri kala leegal kala ko jogui min forage eɓe mbaya piye eɓe dañi haalisa mabɓe jooɗo taw so hoore muñ boni ɓe cooda ɓe pewnita so van boni ɓe cooda pewnita kala ko boni hen ɓe pewna ha feewa beele wawa jokkade e duumade hutorede e nder leɗɗe he kaw Alaji Abdoulaye Walla waɗi ko wawno so addude fodimilga ɗiɗi pawɗi walla ko nandi hen walla min forage wadde kamɓene kadi ɓe mbawi ko darade ɓe toppito ɗum tupugol moƴƴol ha wawa duumade ɓe jokka e jogde hen ɓe hen kolliri kamen kam ni machallah hay ni sartingaji mbaɗi hen ɓayde ko solaire hutorte solaire kadi ko dognata ɗum kamɓe kala ko weltare mawde wonnaniɓe ɓeydare mawde wonno ndiyam kala ɗo ala hay diidema sellata ndiyam so ala gueɗe keɗawata wadde noon kamɓe kala ko weltare mawde wonnaniɓe mbi machallah ɗum ɗo kay ɓe dunda Abdoulaye Walla no feewi no feewi no feewi e ngal ballal matre kadi Allah longguinimo dañde haalis danda jawdi longguinima kadi e wadde nde ɗo moƴƴo Allah gaga tan jumaje jamaje wallu miskineɓe maade daraji ɓe ɓuurani jangguete kono kadi ko mini forti mbaɗi fayida sanne ɗe ganduɗa leeɗe kalen kotoro han hannirta ni ko musidɗo won Amadou Samba Lo ɗe Madina Gounas feede Weltare TV weltare fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Ahmadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi to wuuro teddungo takkusana jonɗo ha ɗon e nder galle ceerno Ahmad Tidiane Ba Khalifa mo Madina Gounas ko on waktu yoni
hato kidira e nder galle ceerno Habous Diallo e ko taari ɗum kala paaɗen ko toon to leydi Mauritanie wonande service social taw kadi ɓe kolliti wonande ittugol sukaɓe booli ɓe guitti ken tolno temettati capanɗe jeegom e tati suka taw kadi wonande koye campagne moɓe gumminno gam haɓade yogay sukaɓe taweteɓe booli e nder tan balɗe 5 ɓen sukaɓe mbawi tottitede jinnaɓe men so wona hen mo sellani taw kadi wawi tottede ɓen safroɓe ha wadañde cellal ɓalli mum ɓe mbasima noon ɓen jinnaɓe nde gonata responsable ko jibini ko nde tawno neɗɗo jibinde tan wona tan yomi jibina tan gam jibinde ala jibinde fawi koye dow sarɗi neɗɗo saɗa jibine mbiɗa ko ya ñammin ya yarnu ya safru ya holtina ya nehi ɗum nedi moƴƴiri no fewi wona ya jibin tan ulla e ladde mbiya tan yo yah taw a wona responsable ɗum ɗon sa renaki ko satti koko jogori fawoyde e dow ma aduna e lakara o kala ɓe mbasimi en noon wonande jinnaɓe heewɓe nde tinnoto gona responsabilité ko jibinta ko jibinde musde kala micco noon sa jibini a gayni alay saago neha kono ɗon a cukkollona gouvernement mo leydi Mauritanie ummini campagne vaccination vaccine de yogay ñabbuji gonoji e nder goddi waya tan kono wonko fuɗi e nder goddol ni haɗa joomum deeje haɗa joomum kadi wonande dande wona e musde ɗen gueɗe kala ɗum noon on vaccination fuɗɗi ko ñande 9 ndu lewru ndu gonɗen ha 17 duɗo hen lewru toon to kanko sa ha yoga e région ngaji leydi ko wayno Asaba Gorgol Guédi Maka ɗi nokkuji kala e wiide jagoɗo celal ɓalli o hakkude jaarowo e duuɓi 5 e duuɓi 14 ɓeɗo kala ma mbaw hebde hen vaccination ngaji a mumen kala duwaña leydi ndi ɓe kolliti yoga e région ngaji taweteɗi e nder leydi ndi ɓe tetti hen gueɗe kewɗe kaɗaɗe ko wayno Guédi Maka Barakana ko noon gueɗa toon to Gorgol kala nonne kadi toon to Kobani ɓe tetti hen gueɗe kewɗe no fewi tenti noon ko fate maaro toon maaro noon nannete koye nder leydi Mauritanie taw koye mbadi ndi rewani lawola ken tolno e tonuji kewɗi toon to Guédi Maka ha toon to Gorgol kala ha toon to Asaba ɓe tetti kono toon to Kobani ɓe tetti toon taw kadi ko carburant kewɗo no fewi on noon fano koye leydi hoddidi leydi Mauritanie e kala saaha won dognoɓe ɗen gueɗe ɗe ganduɗa hande o laamu leydi Mauritanie haɗi ɗum no fewi attar gendarmerie o holliti ɓe tetti e oɗon poste contrôle kene tolno e 36 kilo taw ko drogue ummino ko toon to Zouayrata fano ko toon to Nouakchott ɗum ko subaka law on oto kay on noon wawi nanguede oɗo saa wande loskoji ene ndewna e dow makko beele kadi wawa andede ɗo iwi ɗo eɗo fano ɗo beele wonɓe o gollodirta walla ala 12 kilométre riyad e nder Nouakchott ko ene tolno rewɓe hewɓe sukaɓe ceppi ngal moɓodiral noon ko wullitade erade gouvernement leydi ndi ha tenti noon jagorɗo joguiɗo nden kay kisal ɓe kolliti oɗo sa kamɓe kala ɓe mbasi no fewi kala ko piɓɗa fipte ko mofɗa moftite kala ko kumɗa humte wuyɓe tan nana ñaaƴa e nder leeɗe mabɓe ne tampini ɓe no fewi so jamma ari a ɗippatani ko sukaɓe tan wuyɓe tampini ɓe no fewi ɓe erima nden ka e kisal ndeɓe ɓeydante ɗum ɗon to Zouayrata ene tawi nder région de Trésor Mora ko debbo nottotoɗo Ramata Mamadou Dia ko on tawa ene maayi e suudu mum gorko o noon ne faɗɗi caggal muɗum noon kanko gorko wona wa koto clinique mo sinima debbo noon nawama to morgue ko wona ɗum ko noon e nder suude tawama toon hunde watere kono ƴulmere huɓɓude ni andaka noon ko jeeyi sababu mayde mabɓe kono ɗo saka jeeyi sababu mayde debbo o kono ni kadi paɗɗogol gorko kono ɗo sakam losko ene jokke oɗon sifa accident musɗo kam waɗi e nder Nouakchott suka debbo goto noon wasi en fittano mum waɗino rewɓe hewɓe gañiɓe hen e nder Nouakchott ɗum koye oto goto dogannoɗo dogdu sattudu no fewi ene ɗofta jombajo ko on oto woni janɗo o on suka debbo goto noon wasi en fittano mum waɗi noon hewɓe gañiɓe hen paaɗen ko toon to leydi Mali ba Fulaɓe o saaha finoɓe toon ɗanotto ko guitel gotel gam kulhuli e kala saaha ɗum ko ñalawma hanki o ko ene tolno e 200 sagata ɓen mbiya ko 150 jolɓe motoji ko ɓen jane usine mo Eston on usine o ɓe duppi ɗum ɓe keeli ɗum waɗi noon hewɓe biftaɓe hen on usine jeeyi ɗum ko gorko jomgal biteɗo Ibrahima Diawara
on non ngol watti laabi tati ne yanane ton to hay hayɗi nokkuji kala ko wona ɗum ko noon wonande kay ngu jangu ganduɗa koye nder diwan hay ko wona ɗum ko ñande goo wonande lewru juillet 2025 manduɗo hen ndu ko ene fota wonde kadi sinaji kewɗi kay liɓama toon taw kadi fof koye dow oɗo hen sifa tan ko wona ɗum ko noon wonande kay ɓen finoɓe toon to ñorodi Sahel hay diwan Bafulaɓe kala ene goni kulhuli mawɗi no fewi oɗo sa ene teska toon ustugol ko wayno wiye to banggue appel hay banggue région kala o jombele jipponi ko caɗele beele nelda hunde ko caɗele oɗo sa laamu ngu ene usti connexion ha ganduɗa hande ñooro woni toon tan ko hakkude motoji autoji so tawi tan jomin motoji joguitiɓe jihadiste en ndewi ɗo hen ɓoyata tan jiiya armée leydi ndi rewa ɗon walla armée leydi ndi rewa ɗo hen ɓoyata jiiya jomin motoji ndewa ɗo hen o sa yaade inde en yangue en ko fate banggue yoga e dille en gueɗe kewɗe ha tenti kadi ko fate banggue luumaji ɗi ɗum ɗo kala ko caɗele mawɗe finoɓe toon ɓe hande o guuri ko caɗele mawɗe no fewi mo jiiɗa kala hen saji hay téléphone ni huula haalde he ni woto haalde janggo ko ene jogora wontande ɗum caɗele ɗum ko toon to diwan Nioro kame diwan hayo ko caɗele musɗe kay woni ko teska toon ha tenti noon ɓen ɗannotoɓe yangara taw ko rewɓe ɓe ganduɗa ɓornaki taw ko comci burgaji tekkuɗi ɗi ɗum kam so tawi a ala ɗum ni beele jola e oto ni ko caɗele haalaka kam so tawi a naati e juuɗe ɓen jihadiyankoɓe ɗum kam a dañi haaju mawɗo no fewi keddoɗen koye nder leydi Mali jeeyeten ko toon to keerol hakkude leydi Mali kame Burkina Faso pont moɓe mbiyata pont Benena ene tawe e nder Diabasso on pont noon ko on woni derguittaɗo dergui ɗum noon ko fedde joguitinde armée ji ɗe heptinaka ɗum noon ko ñande jeeɗiɗi jamma jeetati finannoɓe to banggue Burkina Faso ene nawa ndemandi mumen toon to leydi Mali finannoɓe to Mali ne nawa ndemandi mumen toon to Burkina Faso oɗo sa yangara o satti no fewi police mo OCS mo Bamako ɓe nangi koye fate banggue médicament ji kewɗi no fewi taw ko contrefaçon ma wonoya hedde 30 tonnes woni koɓe tetti taw ko produit ɗin produit ji noon ene hen gueɗe ceetuɗe no fewi ne hen ken tolno e ujunnaje 3 taw ko carton taw ko orom mo ganduɗa ko sisa ko haɗa e nder leydi ndi ko ne hen kadi wonande kene tolno e carton ngaji kewɗi taw ko médicament ji tarmadola contrefaçon mo jar muɗum ma wonoy hedde 100 millions ko près franc CFA ɗum ari noon koye remorki tokoso goto iwi ko toon to Nigéria taw dognar ɗum ko sofor mo gananajo oɗo sa noon enquête udditama e dow oɗon sifa ɓulli kanŋe wuuro wiyetengo Kentili wuro wiyetengo kentil noon kenti ne tawe nder commune mo Diafaraɓe ko rewɓe jeegom mbasi toon pittali mumen ko ɓulli kanŋe mabbi e dow mabɓe sanga midi hewɓe gañima hen finoɓe toon to kenti e rima autorité ji ɓe Diafaraɓe ne mbawta ɓeyde toon ndenka e kisal région de Tombouctou ko laana yuwi toon kan laana noon fanoko toon to Bourem Sidi Amara taw kadi koye nder localité mo Tonka ɗum noon wonno hen ko yimɓe yonɓe no fewi ɓe paano ko luuma ɓene mbiya duggere ngam yaade toon joyo noon maayi hen ken tolno joyo mayɓe hen e kanlana juwka ka ɓen mbawi ƴeŋŋinede guurani 19 mbawi faabede woni hen noon majjuɓe haɗo hen cuwa taw yiitede ɗum uddi kumpital men nder leydi Mali paaɗen ko toon to bene hanki o ko sumgoji sarɗi yankoji dibiteji goni ko dawno e nder wuuro ngol leydi ndi kala kono ne kadi sumgoji lokkal ɗum noon ko tugganma 7h subaka ha 17h nde woni uddital bureau ji e uddal ngal kala ngam suɓoyade ken tolno 900 sarɗiyanke mabɓe 1,900 ardotoɓe mairie ji mabɓe ɗi kono noon ndi jencude jogori yaltude ko 15 ndu lewru janvier kono kadi ɓoyata maɓe gummana sumgoji présidentiel ɗum waɗata koye lewru avril kono Patrice Talon hoorejo leydi ndi wawata tawtorede ɗum paaɗen ko toon to Guinée Conakry inde makko Nene Ousou Diallo o debbo mo ganduɗa ko dawriyanke kono kadi o woni koye landa mbiyeten UFDG ka sellu Delen Diallo on woni biftaɗo e nder galle muɗum toon to legal Gapsia ɗon ɗo wonno e heɓanade yaade cérémonie goto subaka ko katkatuji tati gaari ɗon ɓen worɓe kay murniɓe ko ɓen tigui biftimo ɗon andaka noon to nawa
hewɓe noon dilloɓe FDG erima oɗo kay biftimo ko laamu Mamadi Doumbouya nde ɓe ɗaccitamo ɓuuri yawde ngam kuccam golle haalande makko haalno e nder France 24 kono andaka noon so tawi ko kan haala walla ala to Nigéria koɓe joyo ɓen enjeji liggotoɓe e nder leydi ndi biftanoɓe kentono e lebbi jeetati mbawi ɗaccitede kono oɗo saaha ɓe goni ɓe biftano koye nder Sahel ɓe goni noon oɗo saaha koye ƴewdede cellal ɓalli mabɓe wi jagorɗo affaire étrangère mo enje kame nando muɗum mo leydi Niger andaka noon so tawi won ration dewɗo less beele ɓe mbawa accitede walla ala to Côte d'Ivoire malinajo sarɗiyanke mo CNT nangganoɗo gila e hakkunde lewru mayde ɗo hitande mayde ɗo hen nde on biyeteɗo Mamadou Hawa Gassama darima ñande aljuma nde yeeso tribunal mo Abidjan ñawore makko noon jogori samedi ha laaɓa ko capantati ndu lewru kono procureur ɓattiɗo tribunal mo Abidjan yamiri yo taƴane duuɓi 5 e kaso o yoɓa 100 ujunere amende ɗum ko caggal nde wonno vidéo toon to Mali omo yenna hen hoorejo leydi Côte d'Ivoire wi noon Mamadou Ismaïla Konaté gonnoɗo jagorɗo saria mo leydi Mali o woni avocat makko holliti maɓe dara hen darde tinde no feewi to Burkina Faso caggal samminere laamu fanitonode ñande 3 janvier laataki officier goto noon ɓirlima heeɓi koppareje kewɗe no feewi ken tolno milliard uji ken tolno e million ngaji 8 iwde caggal leydi Burkina kanko e yadde makko beele kay ɓe mbawa derguidde laamu wonande capitaine Ibrahima Traoré jofa piɗel noon ko Paul Harissa Dogo Dambi Ba tawetede toon to Togo kono kadi tawete toon to Lomé ko wala ɗum ko noon koppareje ɗe giwriɓe ko toon to leydi hoddindi leyɗele mabɓe kono kadi won officier goto kadi gonɗo toon to Ghana ɓirlima taw koye dow oɗon sifa pettoje kewɗe man gon ujunnaje 7 petrol wawi kay tetede par douane mo leydi Burkina Faso o sa noon enquête aji kewɗi ne jokki e oɗon sifa to leydi Ghana ɓiɗɗo gananajo jeyanoɗo toon to Moscou wonno ko 7 lewru juillet 2024 gam ɗaɓɓoyde golle ƴetta e armée leydi Russie beele kadi filloya guerre toon to Ukraine kam nanggano toon o sani tawi e juuɗe armée leydi Ukraine jokkodiral hakkunde jagorɗo affaire étrangère mo leydi Ukraine kame jagorɗo affaire étrangère mo leydi Ghana ɓe mbawi famodirde on ɓoyatama accite arta e nder leydi mum wi noon ko jagorɗo darniɗo finoɓe gananaɓe caggal leydi mo leydi Ghana holliti ɓe mbaɗi hen ngal ɗon taɓal no feewi jeehaten ko toon to Iran balɗe 14 seppoji gulɗi jaw Tehra e nder lamorgo ngo ha nder leydi ndi kala ngam hollide gurdam leydi ndi ne seeri no feewi kono kadi faggudu leydi ndi ene yatiri caggal ɗi seppoji tan won médiaji kolliti ko 100 neɗɗo mbara hen wonen kolliti ko 142 wi noon ko fedde ha fedde nde wona laamiyankore windere ko nden holliti ɗin seppoji ko wona ɗum ko noon Donald Trump gijima so tawi kay autorité ji leydi Iran ɗaccani ko mbaɗata ko janowo e dow men Amérique ji noon jadani e nder nden yiyande so waɗi ɗum ene wawi Amérique perda wallidiɗi mum hewɓe no fewi ne wawi kadi ɓen seppoɓe beele kadi wonande jalta e kiiɓal jimadi Ali Khamenei ɗen gueɗe kala ne wawi natta e nder leydi ndi États-Unis de Amérique Donald Trump oɗo saaha kay yamiri kiba nde lawɗinta sifande hakkude Amérique kiba noon koko salori e oɗon fannu Donald Trump holliti so tawi kay kiba latanaki nden sifande ne wawi ko ɓuuri ɗum yanoya e dow mabɓe hono ko yani e Venezuela États-Unis de Amérique gouvernement hande neldi ken tolno e temedde police leydi ndi gam fade toon to nokku biyeteɗo ñam police ɗum ko caggal opération goto contrôle haɓade hoɓɓe wonɓe leydi ndi ha debbo goto mo duuɓi 37 wasi en fittanu gam ɓeydude toon nden ka e kisal taw koye dow oɗon sifa kala muɗum musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena